Bon, assalamu aleykum, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. On calminaama, on njuuraama, on mbeltanaama e mbaadi kuuɓtidinndi. Denndaangal aussi yeeɓiyankooɓe Tiitonde TV mbiyaama kisal geno e mumen. Hannde noon, no njiiruɗon ni henna, nde tawnoo hannde ko hay gooto mo watta présenté e nder renndo fulɓe woni absent. Mo nganndanɗaa hoore maa ko kañum woni borom le 18 janvier. Ɗon noon hannde ngonɗen ko le 19. Absent, calmina renndo ngo, après ngarten. Eyi, assalamu aleykum, mon frère DJ. Mi weltiniima no feewi. E mi waɗiima big up quoi. Mi salmini yeeɓooɓe men ɓe to mbaawi wondirde fof. This one is Absent. D'accord. Absent, ma on 5 ou bien 4 mois, gila nden fewre jooni, concert o ne waɗe programmé. Hannde Allah rokki en fartaŋŋe aussi fuɗɗoraade ɗum bismillahi rahmani rahim. En ngayniri ɗum alhamdulillahi rabbil alamin. Ko addi fof, Absent, hol satisfaction mo jogiɗa concernant aussi oɗo concert? Ye, ko addi fof eɗen njetta Allah no feewi. Kono mbiruɗa ni, ça fait de, ɗum ɗo ko rêve réalisé ɗo quoi. Donc, pendant toutes ces années, eɗen liggo, eɗen mbaɗa musique. Donc, Allah walli men, eɗen njaara seeɗa, teppel, teppel, en mbaɗi gure ɗe, en mbaɗi Nouakchott. Allah newnani men haa ngarɗen hannde nder Dakar, mbaɗɗen concert réussi. E en njetti Allah no feewi, ko weltaare. E mbiɗa remercie mon wonɓe équipe o, mbiɗa remercie fansuji wonɓe ɗo ɓe fof quoi. Arɓe, c'est grâce à vous ko événement o waɗi réussir quoi. D'accord. Absent, holko saabi, caggal album Rendez-vous au Sommet nde jaltinɗa nde, a dañaani fartaŋŋe waawde suɓaade haa jooni saluuji ɗi nganndanɗaa hoore ma, peut-être gooto heen fof so tawii ne yaha ko ngel ɗon teppel teppel waɗata haa joom yetto dow, kono Absent ara tan yaltina Rendez-vous au Sommet, waɗa concert Patam Labijo, ƴetta aussi lieu mo nganndanɗaa hoore ma ko 3000 personnes woni tigi rigi haa jooni ko ƴettata, woni Arena gonɗo toon to Mauritanie, no haadirta ni henna. Ngara ga heen kadi aussi ƴetta salle mo 1200 places woni 6S. Holko saabi Absent ƴetti oɗo risque? Ye, no mbirumaami ni tan, huunde nde ko continuité. Donc, min pinaani tan, min ngari 6S, walla min mbaɗi sorti album aji mbaɗi nen. Donc, ko liggey, min puɗɗiima liggaade, aɗa anndi saɗa liggo kadi fof jogoɗa vision. Donc, ko huunde préparé nooɗo quoi. Ɗiɗo année ji ɓennuɗi, ça fait presque 2 ans ɗi amin mbiyatno d'accord. Donc, dans ɗo e pour mbaɗen show à Dakar, il nous faut ɗiɗo 2 ans. Mbaɗen show à Nouakchott, sen mbaɗi, inchallah, continue ɗum Dakar. Donc, naturellement, je pense que koye laawol ngol, koye min ndiwani étape uji quoi. Ko slow, min slow, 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 hannde hamin naati, haa Allah waɗi min mbaɗi Inter Arena, min mbaɗi sorti album, min mbaɗi Arena, e hannde en mbaɗɗen 6S kadi. Donc, je pense que ko c'est normal quoi. Vécu ndiwani tan pour arde waɗde Grand Théâtre, tu vois. D'accord, wonɗo rewa ko teppel teppel haa njettiɗa ɗo njettiɗa. Mais est-ce que a joginoo ko kulhuli ƴettude salle mbaɗo ni 6S? Est-ce que a joginoo ko kulhuli? So tawi aussi aɗa joginoo heen cuusal, cuusal ngal holko saabi? Ye, non, non, franchement, mi jogonooki, mi hulaano quoi, mi hulaano parce que no mbirumami ni ko demande wonno. Donc, fansuji ɗi ne padanno ɗum, donc Allah waɗi, ko huunde mo nganndanɗaa maɓe ɓooyno fadde Absent à Dakar. Donc, Allah waɗi ɗum ko hanki wonno le 18 janvier quoi. Donc, c'est grâce à mes fans dañmi on courage quoi, wonɓe e Mauritanie, Sénégal et tout. D'accord. Absent ko suka, ko naati aussi e musique ko 2021 fewde jooni. Kono noon relation ngaji Absent ɗi jogii, concernant aussi rapport aji wonɓe ɗo heen e Sénégal. Ɓe nganndanɗaa hoore ma hannde ko old school en, so tawi wiyaama wonde hannde mbaɗo ne Simon, so wiyaama wonde hannde mbaɗo ne on mo nganndanɗaa hoore ma hannde ko kañum woni PCA, mo nganndanɗaa hoore ma hannde ene jogii haa jooni geɗal e nder gouvernement o, woni Killa Killa. Dans ce cas aussi, ɓe mbaɗi déplacement, ɓe ngari kadi oɗon concert. Ɗiɗo relation ngaji Absent, hoɗo ɗi ngiwri? Ye, ko ardi fof mbeɗe waɗa ɓe shout out, e les grands mo siɗɗa ɗo ɓe, c'est des grands nganndanɗaa horsinɓe mi, e qui m'estime beaucoup. D'ailleurs, a haali Niddof, a haali Simon, e a haali aussi Shem aussi, qui est un grand frère mo Niddof waddino min, e a yejjiti kadi aussi, il y a Demba Guissé, qui est aussi un grand frère korsinɓe mi. Donc, no ngannduɗaa ni rek, min ko Allah no waddi kam e grand ji ɗi quoi. Donc, ko sehilaaɓe, ko frère, grâce à frère uji ɗi, woni les Advice et tout, ko ɓen ɓe nganndodirno, mais min après ɓe njii kam tan kadi ɓe nanngi kam quoi, tu vois, ɓe korsini kam no feewi. Donc, kala to noddu maɓɓe, ɓe ngarat, ɓe nannga heen. Donc, ɗum ko chance mo Allah hokki mi, e mbeɗe welti heen quoi, mbeɗe waɗa ɓe big up aussi kamɓe, shout out. D'accord. En njii heewɓe ne mbaɗa événement ji mbaɗi hono ni heen. Kono noon, à chaque fois, won heen naatirta heen ko sababu woni haa jooni neɗɗo goɗɗo. Kono noon, minen min njii événement ma, toujours so tawi wiyaama wonde ko Absent, yimɓe jogoro heen ko coftal, jogo heen himmiro. Yimɓe ɓe mbaɗa déplacement aussi toon to Mauritanie haa jooni ngara, kala heen mo njiiɗa ko ne fija, ene jala, woni e anniya mum walla e faandaare mum ko yo programme o réussir. Holko woni secret ma Absent haa njogiɗa tigi rigi haa jooni oɗo relation e ɓen ɓe nganndanɗaa hoore ma woni wonɓe ga heen e Sénégal et surtout aussi wonɓe toon to Mauritanie? Ye, ko hunde wande fayida, tu vois, aɗa anndi neɗɗo moom ko mbima ni tawi garabam quoi. Neɗɗo mo mbawɗa wonde fof ko yimɓe jettinma ɗon, tu vois, yimɓe cuutat ma, kamɓe pawat ma. Donc min Allah waddi kam e yimɓe moƴƴuɓe, tu vois, donc mbeɗa jogde mon relation ji moƴƴi, ɓe korsinimi kala ko mbaɗmi joomum en ngara hen franchement ƴetta taw hay mbuɗam min genre souvent ni joomum en guittat hunde mbiya Absen min ballitma e temps joomum kala to wawno warde, kala to wawno wonde so mi noddi ara. Donc ɗum noon ko chance mo Allah hokki kam e waddi kam e yimɓe quoi. Ko hunde mo gandanɗa, je sais pas comment expliquer ça, mais ko hunde mo gandanɗa min je peux dire ko chance mo Allah waddidi kam e yimɓe quoi, jogade yimɓe moƴƴuɓe qui t'accompagne ko mbaɗata ko, you know. D'accord, a yiyano salle o, kono naɗɗa jiiɗa salle o, nde garɗa aussi wadde prestation ma. Nde jiiɗa salle o tak, jiiɗa yimɓe ɓe waɗi guichet fermé, hono ɗum wayma? E ko no mbirumami nani tan, e fuɗɗode ko rêve goto réalisé ɗo, parce que sa ƴeewi en 2020, mi arino ɗon jouer e première partie Advice, on saaha mboɗo wonno étudiant. Et 5 ans après, min ari yimɓe aduna garno ɗon ko fof ko sababude Absen. Donc ko rêve goto gonno réalisé ɗo quoi, ko weltare mawde quoi wonno e yam, nde jinomi ɗum nde quoi. Alhamdulillah. D'accord, ko weltare mawde. Mais bon, wonko yimɓe ɓe jiyama, jiyani aussi rapport aji kewɗi. Absen wonde bedde scène. Non seulement hay sino so tawi wonde hunde nde jiiɓima, woodi no wayi ɓe ne mbaɗa ha joni paniqué, kono ɗum fof e wade noon e nder on tuma Absen ene gardi ko garduno ko à chaque fois, te tamit ne natɗa nde tan tak yimɓe ne gandi wonde Absen ari ko wadde concert. Ɗum noon affaire o foule o ɓuuri ha joni yimɓe ɓe hewde doole, kono ɗum ɗo fof e wade noon ene wayno a géri foule o. Absen, est-ce que ala ko gonduɗa an? Est-ce que ala ko wone ma exactement? Non, non, en fait, naturellement, komi neɗɗo jiɗɗo scène, mboɗo fiddi quoi, comme no ɓe toynirat kam ni. Mboɗo yiɗi scène e ko, je pense que ko plaisir mawɗo, le fait so woni dow scène quoi, mboɗo yiɗi hokkede temps de scène, mboɗo yiɗi ɓattade public am, komi artiste mo gandanɗa ne ɓaɗi public mum et tout, donc j'essaie tout le temps de gérer concert aji ɗi, malgré pression ji, et puis à travers expérience uji mo dañmi e scène uji ɗi fof, donc chaque scène, sa yi ene, kañum hokkat kam doole quoi, mi améliore, tu vois, performance uji quoi. Mais affaire uji ko naturel, hein, ko ni mbami quoi, tu vois. Bon, ƴeewama aussi équipe ma gonɗo ga hen o, ko min tan goto woni hen gorko, heddiɓe ɓe fof, par exemple, ko rewɓe. Ene waɗi Aïssa Niang, ene waɗi aussi Fa Ndiaye, woni jontaɗo, ene waɗi Zeyna, Princesse Peul. Dans ce cas, Absen, holko saabi, aɗa andi kam rewɓe ne mbayi. Mais toujours, so tawi wonde programme wiyama eɓɓama, jomumen ƴeewata ko ñamtugal ngal taw d'abord so kari mbaɗa sinap e nder ɗum. Kono min jii rewɓe ɓe gandanɗa hoore ma hande wawɓe lomtade 100 gorko, kono 100 gorko wawa lomtade ɗumen. Eywa, beele kam waɗi casting ma, cuɓiɗa mbiɗa ɓeɗo peut-être ene mbawi gérande ma gueɗe ɗe ɗon, walla qu'est-ce qui se passe? Parce que mi famani ɗum de. Yeah, yeah. No wiyete kadi, en fait, pour choix o wona hunde mo gandanɗa tan mo mbaɗmi par hasard ni, tu vois. Donc ɓen, avant nde gona, tu vois, avant mboɗo, ɓe gona e équipe o, ko sehilaɓe am ko arde, ardi fof. An hande sa yi, wona hande tan, wona programme o waddu men. A faami, donc eɗen jogdi ko relation moƴƴo depuis très longtemps. Aussi Fatima Ndiaye aussi pareil, Aissatou aussi woni sehil amen. A faami, Zeyna ko an, grâce à an min gandimo quoi. Donc machallah, no min mbaɗa waɗa événement nde, kamɓe aussi eɓe jeeyano yimɓe mo gandanɗa, mo ɓurno waɗde fréquentude quoi tout le temps. Donc kamɓe jiɗinomi haalande ɗum quoi. Après mbimaɓe yoɓe essaye yañude affaire o ha yaaja. Donc c'est juste, c'est venu comme ça quoi. Wona question de worɓe ɓe walla rewɓe ɓe walla truc. Donc si j'avais plus d'amis, genre mo ɓurnomi ɓadade kadi worɓe aussi, j'allais le faire quoi. Eyi, mais hatta ha joni kadi ne waɗi hen worɓe kadi machallah. Sen limi indeji en juumat. A faami, donc kamɓe fof aussi si ko équipe ɓe jeeya quoi. Sami en, kamɓe fof. Sami aussi baɗɗo liggey, o waɗi liggey. Ouais, liggey baɗɗo fayde, franchement, ko neɗɗo moƴƴo quoi. Donc équipe o fof, no mbirumi ni tan, kamɓe fof kamɓe moƴƴuɓe quoi, que des gens bien dans la team quoi, machallah. Yo Allah newnu quoi. Kono ko ɓendata wela ko nde tawno so safi urat, ɗum saabi wonde ummiɓe Mauritanie ɓe ne ngari nde, tawti aussi équipe o, kamɓe kala ɓe bonnani. Ça veut dire wonde ko andini yimɓe ɓe exactement, non seulement aussi ko réussite programme o jomumen cohli, kono kadi aussi relation mo mbiɗa mo joguiɗa ga hen o, ko hono oɗon joguiɗa Mauritanie, nde tawno no ɓe ngari nde, ene wayno, way kone ƴetta ha joni portable ma kuɓɓa Bluetooth o e nder oɗon tuma, ko jiɗɗa waɗde partagé ko, partage um ha joni ɓenna. Mais affaire o no ngari ɗe, ko wala courant o natodiri ne hannirta ni henna. Voilà, ɓenne kadi aussi holko mbiyataɓe, hol jettor mo joguiɗa fewde e mabɓe? Yeah, alright. Équipe Mauritanie o, je peux dire que no gandirɗa ɗum tan, c'est la famille quoi. Donc on a les True Vision, woni frère uji am, woni MD e Meha Jayz, ene wonde Thomas Castro e Moussa, tu vois, kamɓe fof ɓe ngummi, mi déplacima. Donc e Advance Jikko Mano. Donc gars ji fof ɓe ngari, ils se sont déplacés, kamɓe fof ɓe ngari. Donc ko weltare mawnde. Donc minen ngondi quoi, gila, donc so min mbaɗa hunde kala ko min mbaɗanmi presque aɓe tino quoi. Donc c'est la famille, kala ko min mbaddata on le fait ensemble. Donc nde min ngarannomi ɗo kadi, sans oublier équipe HMR garɗo o, Advice aussi il est venu, DJ Mansour, HMR oɗo Garnet, Abou de Boss. Donc toute la famille est là et mi wawa limde arɓe ɓe fof, sinon mi juumat. Il y a eu tellement de gens arɓe, machallah. Donc pour te dire, pour juste ɓe ganda ko équipe o no mawni quoi. Absen ni jeeyaton tan ko Absen, mais ko woni caggal Absen ko ɓuri ɗum mawnude quoi. Yeah. Star uji Mauritanie fof a renndini ɓen ga heen e Sénégal. Absen, qu'est-ce qui se passe? Sukaaɓe rewɓe yontaaɓe wonɓe toon ɓe nganndanɗaa hoore ma gooto fof ne yiɗi, on yiɗi wonde so mbaɗi concert aji joomum en ngara. Ɓe ƴetti vol ngari, ɓe ƴetti tigi rigi otoji ngari, mais Absen, ah? Yeah, non, en fait, mais comme sehilaaɓam rek, machallah, Allah no waɗi mi no mbirumami tan. Aɓe korsinimi, donc kala to noddumi, ɓe ngara. Ko weltaare mawɗo quoi, mboɗo weltaniɓe rek, mboɗo wiyaɓe yo Allah yoɓ moƴƴere quoi. Yeah, ko ɗum tan mbawmi joomum ni, non. D'accord, d'accord. D'accord. Jooni, après payten koye public. Public mo nganndanɗaa hoore ma ari no nodditaade concert Absen. Absen, holno njiiruɗaa public Sénégal? Ye, machallah, ko ɓe guerrier ji, ko ɓe guerrier ji, aɓe ngari ko weltaade, tu vois, mi yiɗi on, c'est des fans aussi, ɓe ngari ko weltaade, donc je les en veux pas quoi, faami. Ɓe mbelni, ɓe ngari, ɓe mbelni concert o, machallah, mi weltiima e maɓɓe no feewi, mbiɗa wiya ɓe njaaraama quoi. One love. Donc je pense que après ko public mo ngoomi quoi. Woni public am, fans uji am fuutankooɓe, kamɓe, so a ƴeewi presque heewɓe maɓɓe min njiidiri e gure maɓɓe, mi arino toon. Tu vois, donc ɗum ɓeydi motive deɓe ni arde concert am quoi, tu vois, Dakar. D'accord. Donc ko public mo ngoomi déjà. Jooɓi ɗo match ɓe, hol piyaren 5-0, o maayi de. Voilà, so ɗum ɓenni, so ɗum ɓenni, haa jooni en ngartan. Bon, ngartirten koye fannu. Est-ce que Absen waɗde concert e nder Dakar ene weeɓi? Non, wona hunde weemde, en fait. Wona hunde weemde quoi. Wona hunde weemde parce que, je veux dire, concert hoore mum wona weeɓaani. Surtout saɗa waɗa e wuro wango no Dakar. Sa ƴeewi alaa no heewani naalankooɓe waɗɓe concert aji quoi. Woni waɗooɓe concert aji de Dakar, sanko ene limo quoi. Donc ça veut dire ko weeɓaani, tu vois. Mais quand même, c'est pas parce que weeɓaani tan qu'on peut pas essayer. Il faut essayer, après ko heddi ko Allah gasna ɗum, tu vois. D'accord. Holko mbiyata Sénégalais ji ɗi? Holko mbiyata ɓe exactement? Mboɗa anndi to ngonɗaa ɗo aɗa welti. Est-ce que a heɓi mbelamma mo njiɗnoɗaa heɓde o? Est-ce que Absen dañi fartaŋŋe waawde waɗde concert kañum e hoore mum? Est-ce que o waɗi show mo yiɗno waɗde o? Yeah, bon, mi wiyata mi waɗi le show mo jiɗno waɗde o à 100%. Mais kam, ko weltaare mawnde quoi. Public o mbawmi wiide tan ko weltaare, parce que nodda yimɓe ngara, c'est pas du tout facile en fait. Donc kamɓe ɓe déplacima, ɓe ngummima ala fof to ɓe, so ɓe ngummaki e Dakar no wayi mawnude ni, machallah, arde tawtorede yiide Absen ko hunde tan déjà mbaɗanɗo mo ɗum, mbaɗa tan ko yettu ɗum, wiide ɗum jarama quoi. Donc ko heddi ko ɓe indi les images sont là quoi. Je pense ɓe beltima, min mi weltinimaɓe e mbeɗa andi inchallah ñande wonde ɓurat quoi, so Allah jaaɓi. D'accord, mais holko saabi a luwani kaaruji, a ƴettani influenceur uji, mbiɗa ɗumen wonde yo jalto e nder beddaji he, jaari jeeyoya tikkeji, walla aɗa hoolino hoore ma rek, walla qu'est-ce qui se passe? Non, a joni ko stratégie tan, kañum go fof stratégie mum quoi. Artiste fof ne jogui no stratégie. Donc min e équipe o déjà ɓe mbaɗano on stratégie e tableau quoi. Donc stratégie mbaɗɗen o, je pense que marchi, et puis ko ɗum wonno essentiel. Holno stratégie mbaɗɗen? Ah, donc déjà ɓe jii fonnoɓe tinde concert o fof tini, ah. En mbaɗi no poɗɗen waɗde ni, donc ɓe tini. Essentiel ko message o yo ɓennu. Donc message o ɓenni, ɗum noon wonno plus important quoi. Wadde ko tinde nde tan woni l'essentiel o quoi. Parce que neɗɗo kañum andi ne ardata, kañum andi ne yiɗi arde, yo tin tan. Yeah, ko ɗum tan yimɓe ɓe ɓuri tiide ko yimɓe ɓe tina. Ko tinde programme nde woni ko weeɓani quoi, tu vois. Donc kamɓe ɓe tini, donc jaraniɓe. Parce que yimɓe fan, yimɓe ɓe kadi il faut ko jaranaɓe quoi, e ngol ɗo ko jangol ɗon, donc weeɓani quoi. No wayi ɓuuɓde ni, yimɓe ɓe déplace, gummima galleji mumen, ngari concert, donc ko hunde mawnde quoi. To hunde mawnde ne to yam ɗo en fait. Voilà, caggal oɗo concert Absen, hoto paɗen? Bon, ɗum noon histoire o ma haalan men ɗum. Absen moom chaque jour ko innovation, donc attendez-vous à tout quoi. Ko minen ko ni tan, min liggorto tan, min liggo, en gasni, après min jotto kadi min ƴeewata min payi. Wi ko hanki tan gummiɗen e succès o, donc ƴeewen kadi inchallah holto yimɓe ɗumɗinata so Allah jaaɓi. D'accord. E nder carrière o, Absen, ne tawno aussi neɗɗo ne jogo vision ngaji kewɗi. Est-ce que Absen aussi ne fiɓi yaltude Afrique, yaha waɗoya concert aji aussi un peu partout dans le monde? Yeah, bien sûr, bien sûr. Franchement, honnêtement, mi yiɗa haade ɗo tan to. Sa nani mi album o mboɗo wima son, mi yiɗa haade ɗo. Hannde mbeɗa ñaagi Allah kam, e mbeɗa liggono ɗum pour musique o yaaja quoi. Pour wona big thing, yaaja partout dans le monde, hein. Attendez-vous à tout. Ɗum fof no waawi wonde, inchallah, so Allah jaɓi. Pour min, rien n'est impossible. Way, rendez-vous au sommet quoi. D'accord. Hanki noon holliraama wonde yimɓe nganndi wonde ko an jeyi son o quoi. C'est parce que Advice arani tan, yimɓe tigi rigi ha jooni ndebordi, finalement aussi concert boni. Non, mais ko noon, ko featuring, donc c'est normal. Advice hannde ko min e makko jimde son o. Et puis Allah waɗi son o yimɓe ne njiɗi ɗum, no weli yimɓe, donc aɓe kalto to Advice tan invité, aɓe njiɗi o joue ɗum, minen kalto invité aɓe njiɗi o joue. Sinon ko sago maɓɓe min e Advice fof emin ndentu. Donc je peux dire ko ha jooni ko weltaare quoi. To Advice to joue ɗum, min mi joue ɗum fof ko pareil. Ha jooni ko Advice e Absen. Est-ce que hannde hanki aɗa joginoo kulhuli ndippe nde, waaji ɓe ndippa après, dans ce cas, ngara tawma dow, c'est parce que min nde ndippe o répété o nde ni, min hoore mi joginoo kulhuli ɗi nganndanɗaa hoore ma hay gooto waawaa ɗum haade. Kono noon Allah waɗi heen sutura, à telle sorte que rippooɓe ɓe ndippi ko les. Yeah, ko ɗum noon, ko ɗum ɗoon. Aɗa anndi ndippe ko son keewɗo hadara quoi, ne heewi doole. Kala to joue yimɓe ɓe, ɗum déjà waɗi dégâts, yimɓe ɓe pare, salle o waɗi contact wi pour wiide salleji keewɗi, non. Ndippi, aɓe ndippi e vitrine kay. Yeah, vitrine uji kelaama et tout. Mais ha jooni mbiɗa weltini fans uji, ha, ala problème. Donc déjà mi weltiima quoi, je pense que ko heewi après, c'est des détails quoi. D'accord, banndiraaɓe, on mbeltanaama no feewi e mbaadi kuuɓtidinɗi. Ɗum noon ko Absen wonnoo ɗo. Absen, après konngol ma mbayniigu, mbaynoɗaa banndiraaɓe, kadi aussi so tawii aɗa jogii won ko ɓeyta heen, bisimilla. Yeah, mi weltiima, mi weltiima, mi weltiniima ma aan avant tout. Mi weltiniima fans uji ɗi fof, e déplacé ɓe kala fan to waawi wonde e aduna o. E pour wiide mon jusque concert men 18 o, Allah waɗi heen sutura, alhamdulillah, on njii les images. Donc ko weltaare monde quoi, no mbirma ɓe album o ni tan, rendez-vous au sommet et continuer à suivre et de donner de la force quoi. Donc ɗum ɓe ɓuri wonde important, ko heddi ko avenir o ma ɗum ɗin quoi. Pottu en dow tan, rendez-vous au sommet quoi. Njaaden enen fof so Allah jaɓi. Noon tigi rigi, banndiraaɓe, pottu en dow, enen fof njaaden ko Absen wonnoo. So tawii tan ko goonga aussi ko suka, kono noon suka so laaɓi juuɗe ñaamdata ko e mawɓe.